tawoɓe noddi ko fulɓe nooti ko fulɓe. holko fulɓe ɓe darnata? fulɓe ɓe ene darna arɗo. aada e sosan ɓooyino waɗede, kono aada e sosan hande waɗama ha laatta. si fulɓe haaɓo ɓe jooɗima ɓe kawri e gonka, ɓe kawri e miijoji, ɓe mbiɓe e darna arɗo, Eliman ka tat aada mumen ardingol ɗo kam. mbimi ko sernaɓe meɗen tinnoɗen nanguen sernaɓe meɗen. mbimi mawɓe meɗen leñol tinnoɗen nanguen mawɓe meɗen leñol. mbimi wambaɓe men leñol tinnoɗen nanguen wambaɓe meɗen leñol. min mbaɗi fedde, min keeri min mbi fedde haaɓoɓe gam yidde leñol ngol. nokkuɗo sa wonnoɓe mbi sa timi bool, sa nokki ko longere maɗa koye hunuko ma pemrata. saɗa ñaaƴir ko jiiɗa, sa ɓornima wutte mboya wallahi ma fasma heptu mboye e nder fasɓe ma. albarka e nguɗo ñalngu nangangu ɓiɓɓe haaɓoɓe nooti, ɓiɓɓe jenguel ɓe nooti, ɓiɓɓe fuutankoɓe nooti, ɓiɓɓe sirifaɓe nooti, fof ha pulago welto. sabu ne sen pottintini wallahi goto kala andat ko jii. tawa mo fiileteno lefol ngol, fiileteno lefol ngol ko sernaɓe waliyal faliyaɓe. ceerno o tikka mo jooɗereji, ceerno o finna Allah o jingana ɗum, ceerno o welto Allah o welto. on ceerno mbiyami mbo Allah tagui tagani ɗum ɓurana hina haajitora. on ceerno mbimi mbo Allah tagui tagani ɗum hakkille hina haajitora. wonno kala ko joguiɗa Eliman Demba Juma, sa ala hakkille fasɓe ma deggintama, sa ala hakkille jinaɓe maɗa deggintama, sa ala hakkille ñenɓe ma jimatama. kono holko saabi ñalande nde? jaalaɗo mbo lumbaligue wasa babbari Mamadou Abdoullahi Alfahirra nde waɗi nde fedde keeri fedde wi ko fedde haaɓoɓe Babo Habiba Amadou Ba. kono hol mawɗo miijiɗo miijo ngo ha ngo yettiɗo hande woni mawɗo Demba Baccam Wururo ha woni gonga Pullo Ba. walla sa rendinini ngal ɗo dental jangguɓe meɗen kawriɗo woni so wiyama jangguɓe meɗen en peccat jangguɓe, sabu ne jangguɓe pulaar ina goodi, jangguɓe ɓuranal ɓe ina goodi, kono ay jangguɓe France ɓe ina goodi, jangguɓe arab ɓe ina goodi. holɓe nooti ñalawma o holɓe tigi eɗen jetta fulɓe ɓe fof, woni fulɓe Saloum, woni fulɓe oriental, woni fulɓe Fouta ha Jolof, ha fulɓe Fuladu, kala ɓiɗɗo pullo kawriɗo ɗo hande rek min mbima bisimilla ma. so ɓenni nayi ko imano wirmi hande potanɗen ɗo sababu men ko pulagu, sa yi pulagu ɗiyam, sa yi pulagu ɗiyam, sa yi pulagu. eɓen to min jibinami ko ɗo 9 kilométre de Missira Makka babam nawi kam école jangumi toon seeɗa Dawda Ba ene jeyano Fass Thiarel hade o arde Missira o nangi jungam o nawi kam école alphabétisation on satu wiyeteno ko ARP min jangi ɗon somi woni neɗɗo radio ko on sababu. Dawda Ba ko ɗo jeeya ɓesgu makko nanɗo wona min tan o darima ha hewɓe jangi pular mataw ko ɗo men ɗo ɗum yulti minene aran Mam Kumba Nana woni yumirawo fedde nde ko ɓiɗɗo makko so ɗum ɓeni min mbawmi haalde tan ɗo e Missira on jaafoto noon hoɓɓe arɓe ɗo tawi min won elleyel ngel min jii e koye amen manque de communication gay mawɗi nan ɗo
Yaya Kula goto fof na andi ɗum o mon ɗo ko ɗo jeeya Samba Saluma e ko nandi hen ɓe limotako kono manque de communication tardini min ha ɓen ɓe tinani on jaafoto ɗon ko yaafuya go'o noon so muusi ene wawi so tawi wattoyi minenne kadi min janga min paama ɗo ko leçon ko windande jangdu wees jangin moye wees ko ɗum woni hen ɗo e Missira y a des doyens qui sont là Jamugel wona sara e Missira Sambesum e ko nandi hen e Mbuldi e ko nandi hen ono wite Baydi e ko nandi hen wona ɓe pamɗinteɓe ɗo e nder Missira e ɓen ɗo ko yettude Allah so des paliers ko doole tundundu ko doole dongre nde gonnomi ko Koupentoum FM kono mbawmi wiide pulago am yulti ko Pakala FM pulagu ngu noon yulti ɗum bay dembana hen tawade min baddi émission o webnani kam o walli kam o holli kam o haalani kam ɓiɓɓe fulɓe naftori te ko min dañi wonete ko kam goli émission makko mi yi ɗum e TikTok fulɓe haaɓoɓe min e makko mbaddi on émission ɓe mbaɗi ɗum trié ɓe nandi ɗum e TikTok wona on tan ene heewi wadde noon ko yettude Allah noon no feewi hande en beltima le professeur Lamine Sow ko kawam hay so tawi o anda min mbiɗa andi Sadio no andi wadde noon wonno ɗum wayi en beltima noon no feewi no wona seeɗa ceerno meɗen kilifa meɗen mawɗo Abdourahmane Sow en gandamo kono andude moƴƴo saɗani gila jooɗiɗen ɗo goto fof nanam ɗo homo woni on o andede o juuti fof o andede te paamon noon on dokki min ko teddi minen tundu Missira on dokki min ko teddi jargaɓe nan ɗo taw ko cee mantiniɗe e nder pulagu ɗo e nder commune mo Missira ko wayno ndiran ko wayno nokku goɗɗo oustas Gorgui en ɓen fof e ɓen ɗo ko nokku mantiniɗo ko woni yimɓe mantiniɓe gonɗo ɗo en mbawata junnade en mbiyat tan alhamdulillahi rabbil alamina en calmini mawɗo one kadi piileteɗo lofol ngol walla jogoreɗe fiilede lefol ngol yo Allah hoytin dongal ngal fandare nde yo Allah yettin arɓe ɓe yoɓe ngar e jaam ɓe koota e jaam minenne kadi min jettoyo galleji amen e dow jaam assalamu aleykum wa rahmatullah miɗo on salmina noon de inde comité de organisation programme o mo gonɗe ɗo e dow mum ko weltare tan miɗen belti e programme ha alaɗo haaɗi mamam noon wiyanno haala ko tato jogii ɗum poɗɗo haal e kewɗo haala e bawɗo haal o wi noon ko bawɗo haal on foti accire haala poɗɗo haal wawi haal wawa haal wiyete yo haal min ko ɗum nangimi kewɗo haala haalata haala ko nangita ɗum bawɗo haal noon ko on foti weede haala moƴƴina hawrindina miɗen belti e o programme sabu miɗo fuugi min programme mo beltormi e programme ji hono ala te ɗum ko minen mbaɗana ɗum miɗen bismo hoɓɓe ɓe kala ɗo neɗɗo immori ɗo miɗen du'o yo Allah naftuma e jaam miɗen du'one kay ko waɗete ko ɗo yo Allah waɗanen jaam ɗum waɗa réussir o kaw men walla baba men ceerno Abdourahmane poɗɗo fiɗane lefol ngol ko weltare amen miɗen ñaago yo Allah waɗen ɓural yo en mbi mbarde waɗano yo yultago pulago arduɗo te ko duwotomi tan ko ceerno amen goto biyeteɗo Mamadou Dia wino ko ndenden gollen jangen o wi kala ko rendi hulete hersete ittante gueɗal o wi sa yi mala patte kula koko ɗe ndendi ko kono mala pattal gotal wawi yakko guesa kono si ɗe ndendi tan ɗe ñama guesa o wi sa yi ƴuruji kula koko ɗe ndendi ko ndenon ndenden ko ɗum nafata en si ɗum yawti miɗen belti ha hono ɗum ala sabu han ɗum si waɗnoma lan menge walla waɗa Kaolack
no garduɗon ni noon min poti yahru nde noon miɗen belti he mon ɗin pasuji amen ɗi cowɗi ɗi min mbaɗi e poos ko weltare ha hono ɗum ala organisation o noon miɗen jafno kala ko manque hen gandon neɗɗo timmata kala ko mati hen min jettiri ɗum Allah miɗen belti ono wiite ɓe nangodirɓe organisation fof ɗo arɗo wiye o woni oɗo canton ko o woni ɗo arɗo ko lamɗo wonatno jogo fofof nden hande he yonta men si wiyama arɗo in dañat ko wayli hen yo en gandu ko yekkiti en wona hare en kaɓani hay goto ko yekkiti en wona yo en jogo sécurité men jogoɗen armé men ala e leydi lamani gonɗen yekkiti en koyo en ndentu dañen keyno enen fulɓe fofof kono hertori hinde wiyetene nde haaɓoɓe en pamɗani en mbasani en majjani kono en nanetake hako taki ɗum en mbawa hawru on wawa hawru mo naneten on yonta hande yo ittu ɗum eɗen dañi mawɓe eɗen dañi anduɓe enen dañi alɗuɓe kono ɗen dañi sagataɓe leñol jaale leñol ɓeesi kawri ko wawa ko won ma in won woni hoko kawren peccane ɗen gueɗal men on arɗo joɗɗinteɗo piileteɗo lefol hande yo en gandu wona arɗo tariqa en jiida fimde ɗe diine mbawa en hawre nin siko gonga kami fonno en hawri noon kono ina wawa en jiida tariqa o arɗo mbo heyni murid mbo heyni tijan mbo heyni sunnit mbo heyni layen mbo heyni sang mbo juulata horata gumɗo piɓi gumɗo talki gumɗo ñawdaɗe gumɗo sanamiji kono o arɗo mbo ɗum heyni saabu ko pulago ngo hawrintini en ngun pulago noon sen gaynigo tan ndenten o arɗo o wona kertorɗo parti ala parti ji ɗi fof ndenti kooli ɗum keynini ɗum e hakkilankagal mum e ñeñɗal mum giliñande o toɗɗa mi yi'ani goto baɗɗo opposé nden ko golle mum ko gandal mum ko ñeñɗal mum yo Allah ayno reena ɗo mbatinoɗon ɗo jaafoɗon kam ko Baba Demba meselal leñol sabu ɗum fof ko sababu mum o haɓama hen o tampi hen o ñalama hen nden hande ɗum ko wune mo Allah hokki ɗum yo Allah junnu duuɓi mum hebbina hono mumen miɗen jafno no fewi wassalamu aleykum wa rahmatullah naɓa ɗum ɗo goɗɗum kono ta ko yidde nde tan fanda heen e hawri hande ñalngu ngu jinmi ñalngu ngu cawarmi ñalngu ngu parnormi woni hoko fulɓe haaɓoɓe fof pottude ndendina doole muyen ndendina yiɗɗe muyen labo neɗɗo gooto ɓe mbiya ɗum heynano min fulɓe muno heen sawari muno heen welti muno ñaago Allah joomirawo joom bawɗe o tore o okka o moole o danda ndesdete ɗum eymo yo Allah wallu ɗum tamrana enenen fof jaati ndi wona wootiri yidde nde wona wootere fanare nde wona wootere ko kalatmi ko noon komi cawarɗo hen no feewi mi hulata hen hay hunde koko jinmi koko cuusmi koko jiimi koko ndentami neɗɗo noon si ari he ko yiɗi ko jii ko renta ko yo sawar he dolno hen hay goto heynota ko kam he muno waɗi ko min jii muno waɗi ko enen ndenti faaro am ɗo alhamdulillahi rabbil alamina mi yetti Allah no feewi yalla yo okkam sembe haa mi haala ko natata koye yimɓe ko feewi ɗum tan jopimi hen muno faami hunde wotere e fulɓe sen cappini neɗɗo o en mbi ko o ngella wota en dostu ngella ko kalten ko funtata ko e kunuɗe men he yo in ñiife ɓerɗe men he ko tardini ko fulɓe muno in haala haye groupe ko haɗi ko fulɓe yah ko haɗi ko fulɓe wawru ko haɗi ko fulɓe wawtu simi lamdama mi haala fulɓe noddat ɗo neɗɗo kalda ɗo he mum tibda ɗo he mum mbaɗa batu wona caggal batu kala gonatɗo caggal batu kammo firti morgol moranogol ngol he batu kawranoɗo he batu caggal batu kammo firti morgol moranogol he batu kawranoɗo he batu caggal batu koko yakkata
patukawgal batu ko fewnata patukawgal balu dolnata donnen leñol men ngol ɗen nani ɗen celli ɗen cuusi ɗen jogii jannguɓe ɗen jogii alɗuɓe ɗen jogii mbawɓe ɗen jogii ko kontotako ɓe jaara he bindi mumen ɓe jaara he geɗe mumen wono Abdou Ba en mi suuɗaki min muno yaara he tiɗi am ɗi condi am ɗi muno hen yetti Allah koyin tawangalam kono komi juɗɗo ha kan muno hen yaara komi parnoɗoyin ɗin harmani ko torotomi kon ko Allah torotomi mi toraki ceerno Demba Allah torotomi minen ɗefte Allah o minen piɓi ɓoggol godol to Allah min payi kala keɗɗo kam keɓiɗo kam hat diine l'islam ɗe mine hema ha kaɓa ha hundu kam ko heewa gilɗi mi dogata enen danti diine o neɗɗo faynɗilanta kam ɗum komi tawɗoyin koko rona parnoren ɗum wata en ustadi yo en mawninatin kono wata en ƴakkuyi noon mbiyen kamin woni Allah o mukku mi jaɓata muno yiɗi kawren mbawren mbawten jaɓen tottu keñiɗo wata en pelo koyɗe ɗum sen mbi ko kam sen mbi wona kamɗen ɗum pelo ko gonga he men min de mi wi ko an mi wi ko an mi sappinima ɗamin doyi minen makkoli minen ma jakori ɗamin sappinima minen makkoli minen ma jakori Allah timminta yakaro yo Allah aynirane Allah walluma kala mo Allah ɗi jingani poola yo Allah jingirane leñol men leñol fulɓe ko wiyete ko en mbawa min mi wi en mbawa en korima en mbawa nden ko haɗi en ko wawru yomi ittoyi o ittay tan en mbawa en mbawta ceernajo muno ma salminan no feewi haalam ka noon ala frontiére ɗum ka tottaɗo in ko minen fof laabi min tottuma min koolima min jakorma min jiɗi ko yaa moƴƴin minen ma hen kooliɗa min hen yoni kono bimbi janngo si wiyama ya goɗɗo waɗe aduna ko longto wata mettin ko fodde koko poti won neɗɗo koko ittete goɗɗo waɗe wata mettin wata loob koko poti won haydara ala toon ko fotani mi yawaki fulɓe mi añani fulɓe mi toñani fulɓe kono muno yiɗi ko yawtintaɓe ko mi yawaki fulɓe kono muno yiɗi ko yawtintago fulɓe ke haala welami haala moƴƴata haala yoɗata kono ko nande nde tan moƴƴata nande nde tan yoɗata yo tawɗon jogui nande moƴƴere nde ke muno in yakoremo Allah waɗjam waɗan nden ke taweɗen tawteɗen mbo wuuri ɓuranayi hikka mbo wuurita mobilisation o mo ɓuuri ɗum ɗo ceernaɓe mi duwanima on mi ñaganima on jaam e jella ceerno subaka mi wima gotel nanggunoma mi walla sappo mi watti hen capanɗe jeeɗayi woni temedere koko waɗi ko yiidude nde nandude nde mi salmini fof mi duwanima fof bandiraɓe tedduɓe min calmini on onon fof ko kala inde mum e yettode mum min calmini bandiraɓe aynaɓe sippoɓe fof saabu ko fulɓe kaldeten nden noon min ñallini on min beltima e dow komin ngari ɗo koye misra wadde en machallah ɓooyino haale Allah e wonde moƴƴo hutima en acci en ɗo ha waktu ari en kawri ɓe jetten Allah e dow ɗum sabu ne waɗi yinnoɓe en hawriɗe hoddiru Allah e moƴƴere mum hoddiraka yoɓe kawrit hen kono fof ko moƴƴere Allah wayi noon nden noon enen hawriɗe hen ɓe jetten Allah ɓe enen fulɓe koko mawni dañƴen kono en ganda in yen noon sa dañi hunde nde anda tan nanguirta ko caggal jungo hunde noon sa nanguirino caggal jungo nde nafatama kono ko fuɗɗode wayi noon fuɗɗode fof koko jalni sabu simi jumani ko basuji tati goni ɗo kono si Allah tawɗo moƴƴo jaaɓi horaki siɗen battuya ɗum goɗɗugol ne wawi ɓuura ɗi basuji yo Allah waɗ ɗum ko heddi ko enen fof ndenden tan ñaagoɗen Allah yo Allah waɗ enen fof kawren gonen neɗɗo goto fulɓe fof si kawri goni neɗɗo goto kala ko ɓe jiiɗi yo won wonat weeɓani noon pour wiyam kawren gonen neɗɗo goto saabu enen mo kala ko ƴoƴndi hoore mum e ƴoƴƴi ɓoli mbawa yaadu il faut ndu ƴoƴa ndu fuuya fuynu ndu yaada e ƴoƴndi ndu kono enen fof sen goni ƴoƴƴi ɓoli est ce que en jahatan ɗum noon woni ko tardini en ten tenkani si en tenkani noon pour mbaɗen hunde nde weeɓa weeɓata ko tagi en wawa tagi en tenkani noon cikkuɗen ko e ɓorneteɗi tati tongueteɗi tati ɓornetake tonguetake tati cikkuɗo e ɗum wawa tenko nagge ɓornete ko fulɓe kaldat ni si wiyama ɓorne tan firti koye dande waɗete mbewa ɓornete mbaalu ɓornete walla wona nangane kam tati o wona ɗum ko tonguete ko ko ngeloba tonguete puccu tonguete mbabba tonguete wona woni tati ɓullu ndu tonguetake ɓornetake
rawandu tongetaake ɓornitaake gertogal tongetaake ɓornitaake ɗum woni jawdi pullo kala nde ngarɗa galle pullo tawɗa ɗum goɗɗum ko wona ɗum pullo jeeya ɗum nden noon ɗum woni jawdi men nanngenen haa saɗa ko mbaɗeten ɗon ko noon ko hunde mawde ceerno abdourahmani ko dongal mangal tega e dow hoore ma he kono wona an rondoto yo allah rondanoma ceerno men goto gandaɗo e aduna allah he fof woni fadilatu cheikh al islam elhaji ibrahima abdoullahi niass o si tawi a hollama dongal wiyama yo a roodo dongal ngal o wota laar dongal ngal jambita teddeni ɗi ñaago allah hokkuma bala ɓeɗe dondoriɗa ngal sa wawi ngal rondo tan a naɓat nden noon abdourahmane yo allah waɗuma no dondoriɗa heynade weeɓani noon saka heynade fulɓe heynade ƴoƴɓe ɓurma ƴoƴ ɓurma haqqil ɓurma gandal heynade ɓe weeɓani kono so tawi rondama e hoore ma etoto tan yo allah wallu en no dondoriɗen minen onon ga ko mbaɗɗon ko on ganda in boom sabu ko tolni e weede arɗo fulɓe wiyama ko wayri waɗede e joni hono foti duuɓi omo teski ɗon wayriti waɗede ɗo arɗo fulɓe ha aduna allah fof temedere fawde e nden noon enen jetten allah nde allah hoddiri yo in wuurto e nder men sabu eɗen joguino mawɓe fotnoɓe wawde wadde in ko adi kono ko joni allah hoddiri e miijoji kaw demba bacam ba kam miijori noon haaliri noon yimɓeɓe tawtoyi ɗum e ɗum woni ñalande nde hannde kono noon nde fotno ɗo ɓurde ena ɗo fotno ɓur kono hunde no ardi fof noon nangirte nden noon yo allah okku en wuna kala ko jeheten yo allah okku en poolgu yo allah okku en poolgu yo allah okku en poolgu ko heddi en ko enen laamu billuɗen laamu gañɗen laamu jawɗen ala enen fof ken gootum koto adama gimmiɗen courant o yeehi koto adama gimmoriɗen enen fof ko raɓɓiɗi heen ko adama jibini fof en nden homo ɓuri goɗɗo on kono e nder men allah wi en wo jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu allah wi mi waɗi on leƴƴi ha mbawon andotir ngal gandotiral woni ɗo kono wona eɗen jawi hay goto ɓe hoddiɓe men ɓe gonduɗen fof mi senni allah ala e mumen mo jawɗen min o tigi afu am debbo ginnirmi ɗum ko jolfo ɓe neski min yawi jolfo mbiyen ala mi yawani goɗɗo bawɗo on kam fof allah walli kam ɗo darimi ɗo mi haalat ɗemɗe 12 no jiɗirmi ni e kala hen ngal kalmi mi limte e ɓen hadis wiyen man samia lugata qawmin salima min makrihim kala mo nanɗa ɗemgal mum daɗa e bone mum ngara jippuɗa e galle takkusan fota nana eɓe kaala e jolfe walla bambara walla ɓe mbiya koɗo si futo foti tan kumen ɗum takkusan amma ɗon tawa joni si a nanano bambara no nono nanirta hin nden kay eto nana ɗemɗe ɗe wallat enen laamu jawɗen gandiren noon laamu pamɗinɗen eɗen mawnini fofen sabu a mawninan neɗɗo nde mbawa mawnu ɗe pelle mbaɗaɗe whatsapp noon ko pelle mawɗe ɗe en balli no feewi hay so tawi wonko ɗe jakkine téléphone aji ɗi ɗeppi jiyeten eɗi moƴƴini ko heewi kono ɗi jakki ko heewi ɗum noon ndentoɗen ɗi hono ndentortoɗen ni kala ko kaala ganda koko mbawɗa filloyo kala ko kaalata wawi in filloyo joni noon sinno ko sagoji men en gonat ɗo ha nange muta taw kala ko kalɗen koko nafata yimɓe ɓe kono hunde no ardi fof ko noon nangirte ceerno men ceerno abdourahmane yo allah wallu wallidira cellal yo allah weɓnu fof ha weeɓa yo allah okku en no donoriɗen wona an ronda ko minen donda walla ko enen fof donda nden noon kala ko mbaɗata hen tinno aɗa janggi jibril allah nelatno ɗum wiya ɗum yaato mouhammadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam mbiya ɗum min allah ko min wini o haalana ɗum jemma nden si weyti nelaɗo allah no foti yaade nde juma to nodda yimɓe ɓe ɓe ngara o wiyaɓe hanke jibril ari am wi kam allah wi ini kono haade jibril haade mouhammad yaha jibril artati mum ɓe ɗum allah wi wa shawirhum fi amri ay si fi ari disno ɓe ɓe gonduɗa ko ande luural nden noon poɗɗon allah wiya yo hunde waɗa wiya yonde disne ko ha nanotiral waɗa e nder yimɓe he nden noon kala ko mbaɗata hen disno yimɓe ɓe kala goɓe pewjan ma hen andu ko ɗum woni ko nafata ko e fuɗɗode noon koko jalni sa tawi mawɗo debbo no waɗa mbeɗu tawata ko to kuɗal ga mbacoñ jala ɗum kono mbeɗu ngu si timmi tan hippat la am nden noon ko fuɗɗode way noon yo allah wallu en yo allah weɓnu ha weeɓa en beltima kaddi weltare sabu min ganduɗo kam fof no andi mi ala kattanɗe
kono pulaaku ana kam jarani ɗum sabu wona min waɗi hoore am pullo nden noon ko Allah waɗi ko e ko cuɓimi ko hoko ɓuri wona ko Allah suɓi ko Allah suɓi waɗi kam pullo joni mi wono e goɗɗum ɗum ko min suɓi ɗum nden noon mi wallata Allah e golle mum mi jaɓa ko waɗi ko yo Allah waɗen fulɓe yo Allah ɓeydan en sutura ɓeydan den kamuɓe men hokka en balɗe e cellal sellude e sellirede dañal e daɗal dañde e dadde e dandude ya ko Allah nelaɗo mum Muhammadu rasulum bil haqqi sallallahu alaihi wasallam waraaki tawa mi juutnima sabu deƴƴude ha wiye yo haal ɓuri haalde ha wiye yo deƴƴu nden noon mi deƴƴi salamu aleykum wa rahmatullah hande ɗo nde ɗo saare no wiɗe ɗiɗi mi siga ɓe ɓernde mana ɓuuɓi ay min emin pogano sag ma dental ngal tolno ni nde min dawata kono ɗa andi ceerno abdou si noddi ko kewal nottol min cikkino tan ko oto goto min gaddata kono nde weeta balle ɗiɗi balle tati min gandino ko otoji kewɗi min gatta gaay saabu so imma yimɓe immoto so joni yimɓe jooɗoto ko ɗum tagi dental ngal min bettani on de min pogano ɗum min gaddata minen min cikkuno tan ko yimɓe ɓe ɓurɓe ɗum ɓadade re garata kono kala bandum nanɗoyin walla talimum nanɗoyin immi tadi pour arde ɗo hande nde misira feccere nde wawa arde min dañi hen mette mawɗe waɗi ɓe ganda min ittu kaali min e pasna ɓe ngari ɗo waɗi ɓe ganda kaalisaji mum e paasi ɓe ngari ɗo sabu o jari in o jaran min nde min immi min cikkuno ɗeɗo balle jawtuɗo min mbawata ɓurde oto goto bis goto min joguino monsieur amen docteur Macoumba nde nani rek o ƴettu bis o totti min gonde o bawam tokoso biɗo Amad o rotti min 4 o addi auto mum e immiɓe goɗɗum gaddi autoji mumen ngari cukke amen wona kam yoɓi ɓe nandere ɓe ƴefti autoji ɓe cukke mum saabu ko jarɗo en min gaddi o pullo mo ganduɗa ɗon ko bandirawo men foof o pullo mo ganduɗa o ɓurɗo ɓoyɗo yaade yimɓe hewɓe saabu ko joom nafa ko joom ballal ko joom kosngal jahangal ko joom koyngal ballal ko joom koyngal yurmede nden no so immama walla kulli ali fulɓe immo cukka e min bettani on de min nani ɗum waɗi goto waji ke Allah wi on betti min pogani ñalande wata hay minen min pogani ñalande wata ko ñalande mum foti noon gandiron no ko ñalande mum foti noon so immima rek yimɓe immoto ñande fof tawi ɗon min ma on gandu inchallahu o gandat on mbaɗi arɗo jarɗo in waɗa arɗo hande enen fulɓe de ɗeɗen mbawi miijo moƴƴugo ngari eɗen mbawi yekkit ko moƴƴi ngari ko teddi totten neɗɗo men eɗen mbawi wat golle joɗɗe ha kala jiiɗoɗe ñehade kono noon musidɓe pour cinen ha ɓooya ina hooki e nder men te eɗen keewi heynin neɗɗo ha para garten ɗen ɗum pergita te noon kala ɗo keyninɗa neɗɗo garduɗa ɗum caggal ɗa ɗum lata wallahi hay so yiɗima heyno ne in weɓta nden mino yiɗi ɗum ɗo enen ɓe hawruɓe ɗo fof durnene oɗo texte miijo jurnitoɗen ɓeɗo nayo koɓe kaali ko e koɓe mbadda ko heno Jeynaba jokkirigal ɗo ɗanngal ha yettoyi saare gandal nde o wa faano holko woni fandare men ha enen fof pelliɗɗen hawrude ñande 26 e hit e lewru 17 hitande ujunnaji 2024 ɗo e misira wadden hol sababu hoko kewi hoko woni caɗele men holko teskiɗen e ngol ɗo leñol holko musata en holko jiiɗen ko hanani holko jiiɗen ko garɗani e ngol leñol ha ɗum ɗo warali sababu enen fof en accude golleji men e haajuji men gam hawroyde misira wadden beele wonko ñeltiɗen wonko jiiɗen ɗum ko jiiɗen noon ha jarani en wiide yo en kawruɗo goppen haajuji men goppen hitteji men goto fof rungo debbel mum rungo ɓikkoñ mum e galleyel mum gam ñalloyde misira wadden ɗum ɗon musidɓe yo en jaggu heyna ha tiiɗa jaggirenir juuɗe 10 nden jinmi wi tan ɗum ko mbaɗɗen ɗo yo en okku in fulla poɗɗo ni no ñalngu ngu foti musidɓe on calminama on juurama arɗo de ina wowno he fulɓe sabu won daaɗe ɗe fulɓe kaalata annanat ɓe mbima nde min ngasi min nguwi min ngasi min nguwi min ngasi min nguwi kala ɗo nanɗa yin andu wat ko kewno ha asa uwa nden asa uwa noon koye arɗo tan dañatno in minen de mi anda gaay kono sa hooti to min jiyami heynoma ha he leri ladde mi holluma wande mi holluma judde battidiɗo o ton waɗe arɗo ɗo mawɓe fulɓe kawɗanno so caɗele jani ɓe kaala ɓe mbiya ngasen nguwen noon na hooki e men hande ha ɓurti sabu Samba haaldate Demba he yero ɓe ndungto tan paate yaato suurita ko ɓe kalno ko ta dato yottaki
feekɗen mbaɗa ɗum toppaɗen to en jottoyta ko toon. Musidɓe yo en cuurotirat, musidɓe yo en dañi yenande reedu nde ngannduɗaa ko enen ɓiɓɓe mbimi en tan gandata nde. Mawɓe men de ɓe janginanno taaliɓe haa o durso kono ɓe cuuɗanno ɗum ko ɓe lappirta ɗum ko so dursitaaki. Hande noon na hokki e men si ɗum yawti ceernajo min calminima min juurimama min ñaaganimama jam e kisal sellude e sellirede dadde e dandude juutde duuɓi e moƴƴude battande nguura haa kaɓandeɗa joote. te mino waggina gueɗel gotel ne en piilirani Abdourahmane arɗo wonde no bimbi be'el Sadio teddi wujje o diwawri poyoto Abdourahmane o wiya ɗum si mbewan mba yitaka mi sukkatanema. Bimbi puccel Samba wujje o jooɗo o filnidira juuɗe wiya yo arɗo o ɗaɓɓito e puccam ngu en keyniranani ɗum yo wonɗo mbo en ɗaɓɓitata pucci e ɓe keyninirɗen Abdourahmane ko ha mbawen won gooto ha mbawen yiɗodir ha mbawen teddotir ha mbawen andotir ha mbawen yoltu hujjaji ngol ɗo leñol neniwol ngol ɗo dimol ngol ɓoygol hanki taw hande arani kono en pildirani Abdourahmane ngam ha dañɗo caɗele fo ara wullitode Abdourahmane kala ñawduɗo wawi ɓe jeenayo mbattaɓe 10 nden musidɓe tongiranmi haala ka tan yo en gandu ko gonɗen ko in wona ko sagginorte sabu o wi jimowo o wi gilli am ɗi e pular wona nde husre juurore ƴiƴam sagataɓe leñolam ñande jinmi pular ko nden pellinmi daranade pular ko nden kollumi gaño feere ma wonata pular ko kodde pullaɗe jumri gurwanade fedande ƴaaki meɗɗo kala garta leelata so duɗe kuɓɓi jaynima laabi pine men poccima sa nani wanduna nodda mbewa armi janginma ƴeego ha canta e cate leelata wona jingu foti noon ko ha feere gañora wandu wasa yonɗo musidɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala Abdourahmane dongal ngol Allah walluma andi ko mbaɗɗen nin hande sodde hoore jimi romarike a ala wago o ko enen sa yaare ko minen sa tardi ko minen koɗɗo fof yo noddu commune mum yiɓa fedde fulɓe haaɓo ɓe gona national kono simin ballanima yahata tawi tan gonga weɗal simin ballanima yahata min de simi mayani sa wiya mi darna fedde teta ko fedde mo simi mayani enen noon sen ganduno aada men hanki darɗen hande ay walayna hamni enen en dawdu e ngari dawɗen jabaregal dawduɗen e dañal dawɗen e cuusal dawduɗen e fof pullo e tuuba ko rek jiyata mbiya kanan ka pullo ɗum ɗon si waɗi tinnoɗo mino yafno saabu haala koko huuɗi Allah huuɗi ka wulli kaya ko ngulla ka Allah huuɗi kalɗo mbo haalnaka ha ɓoye kawli kala Allah huuɗi poɗɗo haal mbo haalani min noon koye ɓen jiyami saabu laamu windi kam kono laamu ɓuuri kamin pulago barke salatu fatiha 3 duuɓi he jeego mbaɗmi garañoro fulɓe hade kam dognoy min Amadou Adama jarama onon fof jarama mawɗo baɗɗo o ɗum piijiɗo hino yo Allah ɓoynu ɗum ɗo balide leydi wona balɗe kala jandu ka hen kamɓe mbiyete belɗi jiɗaɗe belɗi defade balɗi yawman sa fof kadi mbawi sio tappaɗe kewiyaɓe yaw bandiraɓe sehilaɓe malague yume dañi ko nge yelino ceerno Abdourahmane ko hemno ko Hammadi Hambodejo to segu e ɓima fulɓe ɓe mbi ɗum ko pullo so segu kono ko bambara to honare so yahi segu o haalata ko pula so yahi holare o haalata ko bamana ko pullo to ladde to ko pullo to juuɗi to ko pullo to nayi to ko pullo to warto miɗo andi ka pullo to duɗal do ka pullo to warto ka pullo to nayi to pullo ngo kelu kalaɗe dongal gayniɓal sawa kala wango ite wuka mbarda ɓerde mbaruɗi kadi yiɗi safandu fa tabarikal alhamdulillahi bambarankoɓe ɓe mbi Hambodejo fula do bamana do abe ka segu abe fula kumaye abe ta honare abe bamana kumaye mako dugu kono muka wolo kono mako bado mako chama be ni jani Ibrahim tabarikallahu hebi liggey kono non min andi ko piila da ko in jombani ma kono non ya seydi pullam tabarikallah adanyat ko gayna ko mo ganduda hore ma ko gandudo ko gayna ka firti ko sinay ɗi mbuytima o hettataɗe caggal o hettitaɗe yeeso o ardatɗe e bange o ɗaɓɓitanayi ɗiɗi nde ɗi mbuyti heyninoge nge henge nge caggal gaynako tigi tigi ko ɗi o ɗaɓɓitta so buytoɗi e heeɗi o daña koyngal fowru o daña yitere wandu o ƴetta ɓocco nde o waɗa e juɗɗe poosay fowru koyngal ngal ko jawngal nayi ɗi daɗatan
wandu laarataɗo yeeso ko yeeso e caggal ndu laarata gaynako ɗum laarata a laarat heynige nge nde ɗi punti e herto e henge nge caggal dongal ngal ngal dondiɗa sa laari ɓe ɓe dondaniɗa fukkal ngal ko donɗoma ngal o darata sa laari o donɗoma dongal ngal tan a wawan ngal jaggo Allah rondata neɗɗo woppa dongal ngal temi haalanma haɗa woni e ardiɓe ɓe ganduɗa hoorema wota hulde nelaɗo Allah sallallahu taala sallam khatimil anbiya imam mursalin en si wolde nde darotono so dari o haaƴi gite wiya Seydina Aliou o yiya Babacar Siddiq o yiya Aliou o yiya Babacar o anda o hulatani haɗa ɓe dañ Alhaji Samba Ba Ndiol wuɗɗo hayno joom darde juunde joom poos juuɗo joom jungo juungo omo marde jungo ñaamo o pullo gorko deƴƴuɗo ɗo joni ya seydi alhamdulillah tabarikallahu Cheikh Amadou mbo marde e bange nono wota hol e waaɓe noon heƴema cekki tinno tan yimɓe ɓe fof mbawa rentuɓe kangue funnangue ha hirnangue rewo ha worgo ɓe fof ɓe jooɗo ɓe ndaara ɓe mbiya ko an tan fotin won wallahi la ajim ko an tan goneta ko an tan wonata inchallah tinno tan fulɓe noon bandiraɓe nde woni on calminama on juurama tabarikallahu ko on moƴƴuɓe ngari ko on jambaroɓe on dogota beele jaɓɓon ƴiƴam sikure ɗe mbaɗi soro moro ɗe mbaɗi dumbi e moro fiɗe tokka woni bede filere ndettengal ƴuñi wona piigal jamdi ɓaleri on dogata beele jaɓɓon ƴiƴam kono est ce ken ko yakki en ko bandiraɓe en ngala ngi dañɗen tan ko ngel mbiyen ceernel ngel mbiyen jargayel ngel mbiyen lamɗen ngel yakkat allahu lamɗo subhanahu wa taala jalla jalalu aji kamaluhu o wi toɓɓe tati ɗe min Allah min jogiiɗe min andi ɗo mbaɗat miɗen simi waɗiɗe jaɓe sa giiri e neɗɗo ha toɓɓere laamu nangi ɗum nde yane hoore walla toɓɓere gandal walla toɓɓere jawdi son kawri ɓortu paɗe ɗe mbiya ɗum koto no mbaɗɗa wasɓe ɓe yo dañɓe ɓe fof ala hen mbo anda dawle tirndol kono ko Allah o mbo wi wonat ko on tan wonata kawren kawral wona cakan ay mbarodi ay tengu ay fowru nde ɗi mbaɗana berndel ɗi mbiya joni jahe kala ko dogi ha daɗi bandum ko an tan ƴettata darapo mbarodi pari tengu pari fowru pari wiya ɗon noon ko jellu ñiiwa kala ko daɗi bandum ñaama ha harana ɓana koreji mum on jemma fowru ɗanaki seeɗa fondu ummode debba o oɗo jemma o tolni ɓe ɗum kaw anne a wawa muñ wona an tan ɗum wiyanum sa haaltin mi woppuma punta galle o tan mi deƴƴi nde jooɗi ha batu ngu dari yimɓe ɓe fof kuule ɗe fof kawri ndimagu wona jibinande koyen jikku mbarodi nde laari yimɓe ɓe wi min mi waɗi d'office mi waɗi diwisone min komi ɓiɗɗo dimo simino ñaama ko min tan mi suuɗo mi ñaama ha mi haara kono min mi larata mino dogana ñamde min mi waɗi robise mi funti hen fowru wi koni ɓeydam de ɓeydi ɓuuɓ joni ko min tan fo kettiɗo e den ko min tan e tengu min kay ɓerdam ɓuuɓi tengu ne laari ha ɓooyi an Allah akubar min jiida baba kono kosam ɗam ko gotam min mi waɗi robise fowru ndu noon wi hanti joni ɗum lappane noon bawɗi hanti ko daago tan ƴettoya tan fabru wi buret tappi e nder dew he tan ƴetti koyngal ñamal ngal tan huccini funnangue inni Allah buli jeeɗiɗi juule e nelaɗo Allah sallallahu taala sallam wi mi poosi kandida ɓe mbi an fabru dogda e fowru o wi eyi o wi allahu lamɗo subhanahu wa taala ombo jogui puccel ngel wiyete ñawore simi heeɓi fallare nde mi yahat heeɓi nde mi yahat kuule ɗe noon mawɓe ɓe mawɗo sa haali o andat konngol ngol doñorgal ko mawɗo ngal daagi seese ngal ari ngal ɓorti wutte o ngal wi fabram mi jansima ɓe mbi an doñorgal ni no ɓooyirɗa an ngara fabru no woni ɓooyɗo jansa ɗum o wi komi mawɗo mi nani konngol ngol sa yi min mi heppani min mino andi kortiɗo fo a tawtat kam ɗo ɗum taki miɗo daago fabru wi ñiiwa an woni mawɗo fatan mi paroya siɗa yaha wayno banda en ndu naati e ngaska he tan ndu ŋaaki paaɓiɗi fonnoti ndu wi kawral woni doole
sa e ndiyam ɗam lappa ban bempeƴƴe ko kawral enen ko Allah lamɗo o tan andi en kam andi hen debbo e gorko he mbaɗe lappol ha toto ko meddu o woni min ɓolol gotol ndiwan mimi ɗimmitta tan ɗi mbaɗiran ay kawral nde ndu yehi ha ɗo ɗo meddu o woni nduya ombo woni témoin o ɓe mbi ndaare mbo sohlani tew kala nde jiɗɗa hunde sa heynanima ena haalata hen gonga ɓe mbi wandu yiɗa tew ndu totta bik e foyi ndu wi min wandu muggere ɓurani kam jiiba garɗo ɗo fof mi windat ndu jooɗe catal he rek nde wiya par fawru ndu nde ngaki reppaɓe ɗi noodi fowru wi burdet ndu dogat hano ɗo caggal oya rangrang ndu nana faɓrude to yeeso ko kaat no e mino ɗo ndeka ay nde ndu arata tawi faɓru ndu wi wandu fowru mbo ara mbo yana min mi ari windam windi ndu ha pari ndu rufi ɗo ndiyam témoin ta ina leppi kam no ndu wi tet e nder huuɗo he ha ɓe jii fowru poussére ombo ara ndu lappi hen wandu wi ndu a ɓooyi faɓru ari ga hanki nden bandiraɓe si tawi enen fof ni no poɗɗen ko en jambaroɓe ko en anduɓe si tawi no en kawri kala ko Allah totti neɗɗo gumanon en billahi wallahi tallahi kala ɗo peɗeli men ɗin jorɓinage funta ɗon heɗen mbaɗi anduɓe heɗen mbaɗi jambaroɓe heɗen dañi anduɓe nden kay kala ɗo jorɓiɗen sen jaaɗi noon si tawi tan gonga selli billahi nage funtatno ɗon enen heɗen gurni haɗen gurni ciile ɗe to ladde hoko boyeru ñamata e ladde e jawdi men ko ciile ɗe mbelata to ladde to jawdi men ko dute ɗe dippanto to ladde to jawdi men hoko yimɓe ɓe mbiyata yomi feccane e tew he so ndiwtu ngu waɗi jawdi men si pembugal waɗi jawdi men nden yo en dar koye men weeti weetani wonko heddi e jemma en ngumat Allah ganden Allahu lamɗo ko kam waɗata kala mbo waɗani jaɓen suka funtina ɗo laamu tan mbiyen ngel cukalel hanki yahay mum de ko kisoytonoɗo ko wondi Allah e ɗum Allah totta ɗo joni suka manam laamu tan mbiyen nenne de ya baba mum ko kiso ko caadoytonoɗo ko wondi Allah e ɗum ko hecci koɗo Alhaji Abdourahmane ina heewi kono Allah wi ko kam mbiyen ko kam yimɓe ɓe fof kangaka nawɗi ɓe ganduɗa hoore maɓɓe ɗo jooɗi siɓe koyɗi koyɗol siɓe kalanima ngol ittat saga ta ittani maaya mi haalani siɓe kuccitema ɓe kaali nden noon ko tabarikallah yo malma fulɓe de jumbi jali yakar waɗi gumba e hoti saare jalalel to gaari faro yo malma yo wano wano watano nden bandiraɓe sehilaɓe on calmina on juurama Allah kam waɗani en gueɗe men o nayi ko mbimi koye kosame o jaɓani ente ɗen o tegani en hen beelel beleɗen o te barrade eltiya jamanu nde keɗotota jewte bila mana mbaɗa warga bila nana ko wurata ko ko jaygol ngol ko haɗat ko ndiyam ɗam ko salɓito ko sukaraw ɓe kay ko salɓito ko ndiyam ɗam yettorde nde ndete wiyete ko ha Allah jarama on jarama Allah sallallahu alaihi wasallam min bismima maire amen docteur Macoumba Diouf docteur bisimillah ma tafaddal min beltima no feewi min jetti Allah tawtede nde ɗo ñalande nde fulɓe jiɗno wadde no waɗira fof komin jettima hen mbiyen alhamdoulillahi rabbil alamin famɗu si heew mbolo o no foti fof yo Allah jippin hembo barke heewgol ko barke ɓuri heewrede no mbo foti ni yawi taw siɗanin mbattaygol ta président mbo ɗo walla mbo nuli ministre na wawi won Baw Demba min calminima min duwanimama yo Allah aynuma yo Allah barkin ko puɗɗiɗa ko wonɓe ɗo fonnoɓe innede fof jaafoɗe min jiyon onon fof gayɗi ɗo de mawɓeɓe ɗo de ɗum ko keyninɗen ko puɗɗiɗen ko ɗo hande sin yahani rek koye men sabu goto e men fof ɗo hande mbo wawno heyno lesdi ndi o naɓa ndi eɓe nanmi ɗo kaali haalde caggal mumen na hiiti gayɗi ɗo rewɓe ɓe ɗo sabu mi nana ceerno Abdourahmane o wiya wuro gay ɓoline moƴƴani heureusement rewɓe ne ɓe ɗo on jarama rewɓe sabu komin ñaami ko hamin mbawi ɗo dara minen kaala ko caggal Allah ko onon on jarama goni noon en kenini ceerno Abdourahmane minen de minen ɗum gandi sabu ko bandirawo ko esir o ko ceerno ko kala emin ɓoyde mum ne kono bandiraɓe cukkene mum mbasene mum sukkirno buuɓi wuro cukkirta neɗɗo fulɓe de mbi cukkugol buuɓi wuro kam heewani nafoore no goɗɗitorɗa fof ɗi kibbito eyyi ɗi kibbito ha ɓooya ndaara tawa an ko an tan woni ɗo eyyi tawi ko noon ganden kam arɗo men yahata hayɗo wotere ko ɓeɓe o ardi poti wel ardede
en si mbeli arde rek kamne o suusat so yeccima o yi'a en so noddi notoɗen kamne noon mina andi mo andi kono en mbiya ɗum noon en gardini ɗum kono wona ɓurde en eyyi kammo ɗum bo en andi hande si goto immino ɗo wimo yiɗi won ko woni ko tan haala daro kono minen fof min deƴƴi min itti fof min mbeɗma gella ceerno wallu min balluma sabi Allah yo ɗum yaharu yeeso yo tan nimse wonen minen de sin yahani min beltotako sabu ko an woni minen goni an eyyi minen de minen gandi gandumiɗal ɓe wonɓe ɗo hande si ɓe jaɓi de in jaɓat eyyi koko fulɓe mbiyata ko de wonɓe ɓe ɗo ɓe mbawi ƴeŋde ɓe mbawi ƴeŋ donc noon ɓe mbi seɗa yahda e bawɗon fulɓe ɓe mbiya siɗa ɓoggiɗo e wandu ɓoye si ɗum yima ɗaɓɓen longdu andu ndu was jaɓ si ɗum jamno ɗaɓɓen saku ndu wiyanma ɓe hande kala hen mo jaaduɗa wallahi kala no wonno wotko halnanma re ando jaɓani so jamno dañen hande dañen succès donc vraiment ɗum noon si yawti hande ɗo en mbawa ɗo junno ɗum si yawti potten arɗo men e wondiɓe mum siɓe potti jooɗen peejen leñol ngol kadi ko taki ko gartiɗen arɗo enen fof ɗenin gandi eyyi leñol ko kala na hen foti won wot kalɗo en hande subaka en poti dañ jangguɓe ɗen ɗen dañi ko kala mankuno en ko dental noon ko ɓerɗe ndendata ɗe wona yimɓe hawruɓe ni tan de sa nani dental ko ɓerɗe ɗe hay ɓe garani tawi ɓerɗe mumen ɗe hen wallahi hen ɓe jiya enen arɓe ɓe ɗo tawi ɓerɗe ɗe ngalanine en tampi en garta ɗo titiɗen kaala yata yo in wa noon eyyi yo Allah waɗen barke yo in malma yo en darta ɗo kadi mo wuuri. Salamu aleykum wa rahmatullah. Et à chaque fois que nous avons su relever, nous réinventer et continuer d'avance ensemble. C'est cela la force des Habobé. L'unité. En tant qu'Ardo, Thierno Abdourahmane Sow, ta première mission sera de maintenir cette unité, de cultiver la solidarité, l'entraide entre les Habobé, mais également avec toutes les autres communautés sénégalaises, voire africaines. Nous savons que l'unité est notre plus grande richesse. Sous ta direction, nous continuerons à nous rassembler autour de nos valeurs communes, le respect et l'harmonie, la justice et la prospérité. Que ton leadership inspire en chacun de nous cette flamme de fraternité et d'amour pour les Habobé, afin que nous puissions ensemble surmonter les défis et saisir les opportunités qui s'offrent à nous. En tant que chef, tu es également le gardien de nos traditions et notre culture. Nous honorons nos ancêtres et leurs sacrifices, car c'est eux qui ont posé les fondations de notre peuple. Aujourd'hui, Thierno Abdourahmane, tu te vois confier non seulement la responsabilité de nos affaires présentes et futures, mais ainsi de préserver notre héritage culturel. Nous avons confiance en toi, Thierno, pour être le lien vivant entre le passé et l'avenir. Que ton leadership soit guidé par le bon Dieu Allah et que tu sois toujours un exemple de respect et de dévouement envers notre culture. Aujourd'hui, alors que nous te confions cette grande responsabilité, nous savons que tu apporteras à notre communauté une vision claire de l'avenir. Sous ta direction, nous espérons bâtir une communauté prospère. Nous devons aussi être ouverts aux changements et aux évolutions du monde extérieur, tout en restant fermes dans notre identité, notre culture et nos valeurs. Tu sais, Thierno, que le pouvoir que nous te confions aujourd'hui n'est pas un pouvoir personnel, mais un pouvoir qui t'engage envers nous tous. C'est un pouvoir au service de la communauté Les Habobé. Un pouvoir qui doit être exercé avec humilité, sagesse et bienveillance. Il est de ton devoir de protéger et de guider. Nous avons confiance en toi, Thierno, pour mener notre communauté Les Habobé vers les horizons meilleurs. Mais souviens-toi, Thierno, à chaque fois pour prendre une décision prise dans l'intérêt du peuple avec un cœur pur et une confiance claire. Le vrai pouvoir ne réside pas dans ta capacité à réunir, à écouter, à comprendre et à agir avec compassion. En ce jour solennel, Thierno, alors que nous célébrons l'intronisation de M. Abdourahmane Sow, nous renouvelons notre engagement envers notre communauté Les Habobé, notre peuple envers nous-mêmes. Thierno, nous te confions la direction des Habobé et nous te promettons
notre soutien et notre loyauté. Ensemble, sous la conduite d'Allah, nous allons de l'avant, forts de notre histoire et de nos traditions, de notre unité. Que le bon Dieu t'accompagne dans cette mission sacrée, que la sagesse, le courage et la paix soient tes alliés, et que sous ta direction, notre communauté prospère et se développe dans l'harmonie et la solidarité. Amin. Vive les Habobé, vive notre unité, vive le Sénégal, vive l'Afrique. Merci beaucoup. On calminama on juurama goto fof to iwri to eno ardini yettama salminama caggal yettode ɗi e calminade jawtuɗi fof ko e ndeweten ɗum pawen ko arata ɗo ko saabu ko haala haaltetega woni ko haalaka eɗen ka kaldo en fof gattan noon saabu disiro no juuti kono toɓɓe ɓurɗe himmude hende ina wayno ko andinde yimɓe ɓe e siwtinde yimɓe ɓe e tindinde yimɓe ɓe ko aroyde yeeso ɓe gandi e ɗeɗo ñalande hande 26 lewru bowde woni décembre hitande ujunnaje ɗiɗi 24 hawrama ɗo e nde saare men Messira ngam fiilde lefol arɗo wonande kilifa men ceerno men gendiyanke men pullo men Sénégal naajo men ceerno Abdourahmane Sow toon to saare jarare saare mawde en jetti dendagal wonɓe sababu ha ndeɗo ñalande wawi yottade waɗira no waɗirani ha ɓe tolniɗen hande ɗo ina wayno caggal jettoro e tawtoraɓe ɓe fof darinoɓe hemɓe ko andude ndeɗo ñalade noddi ko dental ndeɗo ñalade woni ko cuɓiɗen mawɗo fulɓe haaɓoɓe e ceerno Abdourahmane Sow to saare Diarere caggal ɗum ngal ɗo ko dongal ko teddugal ino rendini e dongal wiyete responsabilité ko teddugal wonande e leñol ngol e wonande Sénégal e fulɓe haaɓoɓe e fulɓe fof ma mbiya nde ngal ɗon dongal noon ɗaɓɓi ko tiidde e tinnare suusde e saasde e ko jaheten ko o wona arɗo fulɓe haaɓoɓe ngam ustude ngoƴaji men gorko ganno daraniɗo leñol mum daraniɗo rendo mum ganduɗo pinal ngal o halfinagal wonande fulɓe haaɓoɓe bawɗo heɗade bawɗo nande jamtodirede e ligganade e leñol ngol noddude e gootago nanodiral fulɓe haaɓoɓe e fulɓe fof e leƴƴi ɗi fof ɓeyden hen sabu yidde hoorema wona añde goɗɗo aɗa roɗa ceerno Abdourahmane ngal ɗo dongal teɗangal waawi aɗa roodi ngoƴa gooto kala garɗo ɗo hemo arani jiyaɗo e rendo he hande noon roɗade kalɗon ngoƴa e fewjande leñol ngol ɓeyda wuude e kisal ɓeyda ɓamtare yaarude yeeso jogitade reende fiya tawaji men e gandal men e pinal men e dendagal kala ko ganduɗa ko ɗum woni teddugal men sabu so a daranaki hoorema wota fat goɗɗo nama darano fulɓe mbi siɗa yiiwe ƴeytima ya yigat reedu ndu si ɗum ala ina wayno jiwoma o amat liggodiyal e dendagal woɓɓe ɓe wona fulɓe ko Allah yenma ko hen wonma ngolɗon leñol mbawa ɗum reende e teddugal mbawa ɗum daranade wadde ko gollodirde e rendo ngo fof e musidɓe woɓɓe leƴƴi goɗɗi ɗi min kalfinima nawrude leñol ngol yeeso e suurade e tiidde e cuusal ma e nde ñalade hande min desnima gueɗe fulɓe haaɓoɓe gueɗe leñol ngol e rendo ngo fof yo Allah nangiranma yo Allah ɓeydu bawal ngal
yo Allah ɓeydi cellal ngal yo wuur fulɓe haaɓoɓe yo wuur fulɓe fof yo Sénégal wuur yaara yeeso donc ko ɗum ɗo ɓurno wonde tongol jaafoɗon no waɗa hen konngel seeɗa ɗum ɗon ko inde ina wayno commune aji ɗiɗi commune mo Thiaré to to Funnaange Ndofane ɓe neli kam adena ɓorniɓe o kasketaji tati ɗin ɗon fof noon mi weltima no bete mi salmini on onon fof e inde mon e yettode mon mi weltima e garal ngal kono mi weltima e on cérémonie ko cérémonie mawɗo jogɗo fayida jogɗo solo ko ɗum taki en mbawano neldugo ko enen wawno en ari en jetti Allah par ce que o cérémonie ko cérémonie ganduɗa hoorema ko Sénégal fof fotno ar ɗo e l'islam par ce que on andi non fof ko pullo woni ɗo e nder leñol Sénégal ko haaɓoɓe ngoni e nder fulɓe ɓe nden noon o cérémonie ko cérémonie ɗum fayida en salmini on en jetti Allah enen ɗo pour Ceerno Abdourahmane yo Allah wallu ɗum o joga mission joɗɗo succès o joga cellal o joga baawal yalla ɓesɗo ɗum gandal ha o wawa yettu to ɓuri to yiɗi nden noon mi salmini on min jaari Allah jarama ñalliɗi mbaɗi naani mbaaliɗi ñalli naani ɗumnogen imamu ɗattinande jogomo so ɓarmuɗo gaasi mayro naane gaska yeeru ittali gastinama yaaa yayi ceerno Abdourahmane yo malma donandi woori nayi donandi woori nayi ayoganaaɓe nayi hulo jadi o holla bire felle riwo cuude hanene sayo mbaalu wuro ceerno Abdourahmane yo malma alamini kay ma yo malma ya barke Allah gootu omo seerni aynaaɓe nayi o inde maɓɓe debboore maɓɓe boni guitare o yo ɗoftuɗum yo fingal hono guitare o dijo hono julde o Oustaz Gorgui yo malma eyi mbimi Sadio Bougar Seydi Sané yo malma maldumano adinoɓe ya barke Allah ya hakkude labbo e min mbaɗi ɗum tan wonɓe nalangoɓe fukkoɓe kamini bandiraɓe fof goto kala inde mum yettude mum en ñaago Allah subhanahu wa taala kadi ko en ɗo hawru yo Allah hokku en wule Allah waɗan mum mawɗo Allah watta ko feere Allah subhanahu wa taala tan pikkuɗen hen ala ko rondi en ɗeɗo golle sina jokkere enɗam rek kadi kawruɗen ɗo hannde e dewal Allah fof ala ko heeli hen jokkere enɗam sabu kala jokkuɗo enɗam aɗa e jiile tan taɗowo enɗam o funti jiile nden enɗam ɗam tan jokketen ko ɗum sababu gargol men ɗo hannde ni sira waɗɗen en calmina kalifa o ngannduɗa kam heynori diwano en calmina jon saare nde en calmina denndangal commune ni sira waɗɗen fof enen calmina denndangal kala mbawɗo nokkitude ɗo noddoore e kala o waawi immo funnaange tinnaangere oye goɗɗo garɗo o mo araani eɗen jetta dental ngal fof eɗen ñaagan Allah subhanahu wa taala yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah winda non baraji yo Allah naɓton e jam ɗum ko tagi kawrin ɗo hannde peeƴenin mbaɗɗinin ya yo Allah subhanahu wa taala teghen fingo yo Allah subhanahu wa taala teghen fingo Allah rek hen ko funde yo Allah reedu ɗino reeri kawma yo Allah reeri ɗino reeri ɗiɓɗo adum kadi yo Allah reeri ɗino reeri annabi sallallahu alaihi wa sallam yo taw ɗum ɗo woni hannde goron ɗo takangol denndaangal leɗɗi fof Allah subhanahu wa taala o kadi mune o kadi jam barka alqur'anul karim ala kulli haalin min ɗiɗo haala ko feewi o feewi o feewi o feewi o
onen ngandi onon woni e niftuto futi kono ala kulli haali ɗum ko wona en ton jokkere enɗam jokkere enɗam e dewa Allah jiya inchallahu taala e hande on yon gardi ɗi wona mi gardi ɗon de wona mi gardi ko leñol ngol gardi ko leñol ngol ardina wona min de son jaggi leñol ngol ardina en jeehi son jaggi Abdourahmane ardina en jaɓata ɗon leñol ngol gardi leñol wawa yah sans gardi abadan leydi ɓuɗante président raison waɗane gouverneur préfet préfet monsieur le commune ha chef de village ha ɗonga wala hoore yata wala hoore yata abadan hoore ɓoldere noon yata wala hoore yata oɗo hoore ɓoldere yata sa nani hoore wawiya cereji leyde kono noon cereji ɓolene wuɗata ɗum noon ganden ko leñol ngol darna hande ɗo e misila wate Abdourahmane de ko leñol ngol waɗa an ɗo wonko yiɗa he leñole ɗum taki mbaɗɗen ko mbaɗɗen ko hande sinno no yaaji cagile moƴƴi kono heƴeta kono ko mbasitomi on tinnoɗe ko jaggi nden nde dental nde woni yumede ceertudal fotino réglé sen gandi ɗum maɗeɗen aduna maɗeɗen laaɓi sen ganda ɗum kamɓe aduna kamɓe laaɓi dannoɓe ɓe fof takkiɓe jaɓɓankoren yimɓe tato enduɓe mbawi ujunere ɓe ndendani daare badiri oɗon jannguɓe daare badiri badiri ko temetere sappo e nayi sappo e tati ɓeya ko ujunere kono wonɗoɓe ndendi finne wotere ɓe booli ujunere allah wi heewi peƴƴel tokosin kammin fi aliyati galaba fi tan kasir tan bismillahi o takimo ko finnere neɗɗo yarani doole walla keewal alao laawa kalla yaade ko finde yaade ko peƴƴita sa felliɗo hande ƴeew asaman ƴeeŋama elaɗo haalide salman elaɗo haalide salman e isi salman ha gasi ko elaɗo haalide salman law kana iman ala suraya rajulun min haɓudayi lana rajul aw rijalun min haɓudayi ko ɗin ko pellitade si pellital ala sohlaji ɗen mbaɗa sen dokkima pellital noon hay asaman ɗen mbawi yeen ala ko wawi en tarde fulɓe tinne on kaali on mbawi mbaɗa kala on dewi kono noon il faut tinno ɗon ko hokki en ko gueɗel gotelde ɗum ko waɗa hande wayi mbega ndu lanɗo kawo kam iɗi waɗa arɗo sin sandu ilo ganki ilo waali nde ɓe gan fii defo laamu kawo ha bari ilo waɗno arɗo ilo ko gankiɗo ma yide min kila gamani ɗum naɗo gumbagu ko ilo totta ɗon ɓe gan tubno ɗum gumbagu premier arɗo e sénégal sin sandu ko ilo ɗum ko laamu ɓe gan wonɗo wona hande ha e sama noon kan ba anani arɗo ko gonatɗo hakkude yimɓe ɓe tan ko gonatɗo neɗɗo moƴƴino hakkude yimɓe rek jokkowo enɗam hakkude yimɓe rek ɗum arɗo fi arɗo wona dasina jokkatɗo enɗam hakkude mum e yimɓe mum e hokko heewi e dewe Allah jokkude enɗam hakkude ma e yimɓe ma te neɗɗo si waasi ɗi waasi sa waasi diine ma a waasi sa waasi leñol ma a waasi sabu Allah wi ina jeeya kawiseje Allah sabu asamane leydi ina jeeya kawiseje Allah luutodirgol ɗemɗe mon e ɓalli mon ɗum ko kawise Allah subahanahu wa taala nden noon fulɓe tinne wiyanoma ngaari min feccanoma misra ndi wiccitama fulɓe gonɗa hawru caye ɗum ɗi ngaari mooƴi woppen yawti ko tawi goto sukkuni fulɓe adunaru mbimi nden nde lasiyama fulɓe sénégal ngal fedde nde imminide ko jam nodduɗen jam salam ɗum nodduɗen fedde nde ko fedde jam puttindinɗo fof en e ganal leydi ndi ala pullo ala seer ala bambara ala joola kala ɓiɗɗo adama hatta kefer sabu kefero ni ko en mbiyaɓe ɗi tan kefero ɓeɗa nden ko jam rek immini leñol ɗum mballen leydi mballen laamu mballen kilifaji leydi e jam pour jamdena sénégal oɗen feere immuɗene nde majjere kotenen pinal kotenen jangde kotenen kandal ɗum nafata en leñol no daɗire jangde leñol si jangani yata yeeso al ilmu gandal wal imam kam non yeeso al ilmu yarfau baytal la imama wal jahlu yahdimu baytal ilmi wal karam jibo ɗum haali xam-xam bu duggee si xeet par force ñu seen ko si asamaan waaye bu xam-xam amul xeet bi lu mu foor luñ ko xam-xam day nasat day suuf lañ koy fàtte kenn dootu ko xam alaykum bil jamaa mbooloo hay sonno ko yimɓe tan ne ɗaɗo wi tato si
ɗannima yoɓe gardir goto yoɓe gardir goto pour ko pour dental sabu aljamaatu rahma dental ko yurmede ceerugal ko leɓɓe tinɗe fulɓe ndende ɗum ɗe hokri en sa nani tampuɗen koriɗen fof ko wasde leñol ngol laaɓuri ngol heew ngol ɗum ala leñol ɓuri ngol heew ala leƴƴi ɗi fof sake ngol puɗɗi sa laari seerenaɓe ɓe bandiraɓe seerenaɓe dalaga e docteur bisum sa hal koɗo seerenaɓe ko waccuɓe fulɓe walla sam mbiyeɗen fulɓe ko majjuɓe seerenaɓe mbiyeɗen fulɓe ko majjuɓe seerenaɓe ɗum ɗo ko haaledi ndi wela ko haadi jagat ha guurene jaam gadden ɗiragal kam kal woni valeur ɓurɗo o mawɗo he e gurdamen aduna sarani sénégal woni e jaam kilimama en ha hande ko ngalden ɗiragal ndenel ngal gaynel ngal tutoɗel ngal ngal ha dow sen dañani jaam laaɓa ɗaɓɓe ten aduna sina jaam kala ko ala jaam jamre ɗaɓɓinta jamre ɗaɓɓinta tinnoɗen fulɓe ko ɗum woni ko mbasi joni on mi yetti docteur Macoumba Diouf mi jarni ɗum mi duwanima ɗum mi awime yettore nde ngannduɗa e dañi ɗo nde fuɗɗi e ala ɗo ha kala ko mbawɗen ɗumo e kala ko mbawɗen darahugol leñol o wona soldat o wona yeeso men gila e jawdi mum ha e moye mum ha e temps mum ha e jaati mum on jiɗo ɗo jooɗi ko addi en ko ɗo itti e amen ha ɗo ko jawdi mum kamne ɗi kam kalis o wi mbaɗe hen fof hen duuɗe ɗi otoji garɗi machallah ɗo ɗo jooɗimi joni o itti ambolo ko totti kam mi anda ko woni ɗum o wi kam ɓeyditore ha hande bolol mum ɗuma ka yonino nden o ko moƴƴo men o wi hay goto ɓuura ɗume ɗum yo haalin dow laa ko ɓuri ɗum hen juf min jettima min jarnima min duwanima en jettiɗa Hamar Pate Sira Hamar Pate Sow ko ɗanninoɗo leyɗele o won ɗo ɗon yottini habaru o oto mum o tottiri o wi oto o yo ar o adda yimɓe bagage uji garɗi ɗo hanki oto o heɓinoɗi addu ko tardema adduno ko wawa kono haɗani oto mum waɗi kam ɗo waɗi arde kuleji nden ko jiɗɗi wi rek sinno ko sagam mbi lima on goto goto kono gande ɓe inni wone ɓerɗa onon fof ɓe inni wone ɓerɗa mino yettaɓe ɓe immodmi toon saare mawde nde mbimi boygol ngol waɗe ko misira wadde noddumi réunion limanen wax temere junne la sohla awma butut demanen de temere junne la sohla kusañ loolu wawi bes bi mu delsi jox nan man ɓoppu temere junne ɓe potisi ko ɓuri 500 mille ɓe totti jawdi mumen ɓe mbaɗi hen délégation ngaji luude otoji ɓe ngal alaji amadou oto luwi ɗirnaɓe pasi haɗa ande mbaɗi hen haali ɓe jiɓe totti kam leñol ngol mi wawagol yo si gollamino kam wonki mi tottita billahi wallahi talla mi wawa yo leñol si gollamino kam wonki mi leñol wallahi talla sabu mi jaɓtimi leñol fulɓe haaɓoɓe ɓe teɗe ɓe kala koye wawi ɓe kam ndeman ɓe kam feƴƴana ɓe itta jawɗele ɓe kam totta ɓe itta gaye mumen ɓe kam totta hande rek ne garami hande subaka neɗɗo to noddi kam wiyeteɗo hasan bamol o wi kam ɓe addanma gaari kam hande rek subaka jawdi mon min jii kala o tawmi jawdi mon mi ƴetta kala o tawmi doole mon mi ƴetta nden noon min ɗon kam darami kiwon kam ɗum jakkinde kawal Demba Badiam noddiri noddore ne Ndofane o haali o wi ko an toɓɗa meeɗa nahnude taw Demba Badiam meeɗa ar galla min jokkodirani womdani kono kam andi ko taki o toɓɓi kam nde o haali ɗin toon mbimi ɗum sondu on mbino cuɓoɗen wiwanno wota cuɓoɗe sini wax on nañ tan demalen wax bulema tan waaye comme xeet bi yëpp ñoo ne man lañ soxla ñu jiitu même su fekkoon suma bakkan bi lañ soxla war naa leen ko mën a jox hay sinno ko wonki ɓe cohluno e abande totta ɓe mbimi mi jaɓani on yo on gandu noon wona min heeni ko onon keeni ko Aboubacar wino ko onon hannde ɗum mbiyatmi on so jina Aboubacar ne lomtina khilafa o ko wiime on keeni kam kono mi ɓura on simi fewni mballe kam simi wooñi mbaɗe kam e ɗa honki ɗiɗi dañɗi importance ko ɗin kalaman men hannde si tawi ɗum ko tottuɗon kamin mi fewni in falillahi hamdu enen fof jettenen Allah simi woppi bolol tege kam e laawol re goni gonga nde ɓe kaali inne in waɗano ka limite mandat min noddi téléphone mbimi neɗɗo heerintake caycayara on kaali kono mandat dañaali ko jiɗmi son jeehi ɓattaɗina e kaw Demba Badiam limiton mandat si mandat o foti simino wawi mi continue simi wawami acca simi moƴƴini mbaddon mi moƴƴinani itton mbiɗo ni kay mimi mbiɗo ni kay on kay wonko feli mbaɗi mandat sinno tawino hande wona koɓe toɓɗi kam ko pour dañen damal udditigal min ɓe toɓɓori kam pour dañen damal ko bisimillahi o tan
basiñi mi mala ko ɗiɗi tati limore goo fuɗɗorta sinno naano wonaano ɗum mi wiyan ɗon ciɓe goɗɗo kono il faut dañen limore e limore nde wonko yakoɗa hen am ɗum tagi mbaɗmi engagé wu limore nde kono si duuɓi joyi Allah tawni en duuɓi joyi timmi min kam ko onon mbaytanmi ko onon ballatmi e onon fof ɗon gandi jiɗɗo kam yo ganɗo kam leñol ngol mi waccani ngol jagga gili ciwtormi hande nanami ñamam leñol ngol renndogana mi ala hen ɗeer mi ala hen waktu mi ala hen tomi mi ala hen naange jamma ñalama subaka e jiijiɗe dolam fof moyen jam fof mi fumnine ngol ɗo leñol men mi ittiyengol yawre kat ɓeɓe koddumi ɓe gandi mi itti yawre ngol ɗo leñol wonnogol wano hanki wonnogol wurtuno hanki serti e hande sa ari saare mawde gammo tawma ɗon walla goɗɗum tawma ɗon kiɗa woni pullo sa ari ñanma farde ko teynalano ɗon yo goɗɗum nden fulɓe tinne gonde mbiɗon ga e gonde kay on walli on ɗiɗel gotel keɓenatmi on son kooti yimɓe tata tawtoy ɗo tato kala koɗɗo tata tawtoy jiɗɗo leñol ngol haa kamgol tan fof on ɗo woni fof mo weeli kiwade yo arane temo ganduɗa leñol ngol ko gañɗo ngol tan hay sonno ngo pullo mogol ani rek kam ala natti ɗum hen son kooti we kaani jahlo bonne puɗe jahlo on nana ɗum ton ngol oɗon fo jahlo adda hen ayibaji e sikkeji son kooti ko nanani onon tan ettee ɗum tawan toon puuyɗo puuynaɗo omo fuuyi kono joom hakkille sa fuuyni ɗum jafonale konngole fuuyni ɗum yakki ɗum hakkille on ne ndeno ɗum piino ngara ndenten kay o adduda fof ɗum sup ngara ndenten hoko discuté he ngara ndenten hay sinno kay koyen haɓoyeteɓe sen mbi ndenten dañen ɗon walla hay sonno bonande mbaɗante sen mbi ndenten dañen ɗon sahana jambaɗo ni min on wasiyo ngal keynal ngal wona keynal pour manam ɓerde ɓeya walla ɓeya walla keynal martaba kala ngal wona ɗum min ko Allah heeninimi ko martaba ɓurani in jogaade duuɗe tati ɓurani aɗa in janngina temedere almuɗo fawde martaba foti ɗum yoni martaba ɗum siko martaba ɗum yoni martaba sabu nelaaɗo wi yimɓeɓe fof ɓe ɓuri hayrukum man ta'allama al-qur'ana wa allama ko nelaaɗo haali ɗum sinno ko martaba kay min on martaba yoni kam kono leñol ngol laakol ngol wasi kam jala kaw Demba Badiam an indira hande baba leñol ngol min woni arɗo an woni baba o woni baba leñol ngol o woni baba leñol ngol sa nani ɗum hande wawi daro ko ɗum fiddani o ñalama hen o ɗomɗama hen o tampi hen o ɓornima hen paɗe mum o paasi hen paseji mum ɗo kala o yiɗima leydi leydi Sénégal ɗo ha ɓum ɗo ha Tamba fulɓe gari nden nden ha ɓe jaɓani ɗum sa in wawi haɓe waɗe hande ine weewi ko fittago mum de neno baba Demba Badiam a dañi wune a dañi ndam a naati e taarih Sénégal ɗum ko taarih Sénégal en kaali ɗo